frases muy usada diariamente en el idioma fula. ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? Honɗum wonnoɗaa waɗde? Honɗum wonnoɗaa waɗde? ¿Qué has estado haciendo? Honɗum wonnoɗaa waɗde? ¿Qué hay de nuevo? Honɗum kewi? ¿Qué hay de nuevo? Honɗum kewi? ¿Qué hay de nuevo? Honɗum kewi? ¿Qué está pasando? Honɗum woni waɗde? ¿Qué está pasando? Honɗum woni waɗde? ¿Qué está pasando? Honɗum? ¿Qué está pasando? Honɗum woni waɗde? ¿Qué está pasando? Honɗum woni waɗde? ¿Cómo está todo? Honno wa'i fow? ¿Cómo está todo? Honno wa'i fow? ¿Cómo está todo? Honno wa'i fow? ¿Cómo te vas? Honno wa'ama? ¿Cómo te vas? Honno wa'an ma? ¿Cómo te vas? Honno wa'an ma? ¿Cuánto tiempo sin verte? Gila tuma mi wayri ma yi'ugol? ¿Cuánto tiempo sin verte? Gila tuma mi wayri ma yi'ugol? ¿Cuánto tiempo sin verte? Gila tuma mi wayri ma yi'ugol? Bastante bien. Ko jam tun wona. Bastante bien. Ko jam tun wona. Bastante bien. Ko jam tun wona. Nada mal. Hay tana alaa. Nada mal. Hay tana alaa. Nada mal. Hay tana alaa. Lo mismo de siempre. Ko no woowiri non tun. Lo mismo de siempre. Ko no woowiri non tun. Lo mismo de siempre. Ko no woowiri non tun. No podría estar mejor. No waawunoo moƴƴirde ko ɓuri non. No podría estar mejor. No waawunoo moƴƴirde ko ɓuri non. No podría estar mejor. No waawunoo moƴƴirde ko ɓuri non. Permíteme presentarme. Accee mi teddinoo e mon. Permíteme presentarme. Accee mi teddinoo e mon. Permíteme presentarme. Accee mi teddinoo e mon. ¿Lo conoces? Hiɗa anndi mo? ¿Lo conoces? Hiɗa anndi mo? ¿Lo conoces? Hiɗa anndi mo? ¿Sabías? A annduno? ¿Sabías? A annduno? ¿Sabías? A annduno? ¿Qué tipo de trabajo haces? Ko sifa golle honɗum watta? ¿Qué tipo de trabajo haces? Ko sifa golle honɗum waɗata? ¿Qué tipo de trabajo haces? Ko sifa golle honɗum waɗata? ¿Qué tipo de trabajo haces? Ko sifa golle honɗum waɗata? Trabajo en hospital. Ko mi golloowo e labutaane. Trabajo en hospital. Ko mi golloowo e labutaane. Trabajo en el hospital. Ko mi golloowo e labutaane. Trabajo en el hospital. Ko mi golloowo e labutaane. ¿Qué te gusta? Honɗum welta ma o honɗum yiɗuɗaa? ¿Qué te gusta? Honɗum welta ma o honɗum yiɗuɗaa? ¿Qué te gusta? Honɗum welta ma o honɗum yiɗuɗaa? ¿Qué haces para divertirte? Honɗum waɗataa si ɗa faalaa fijugol? ¿Qué haces para divertirte? Honɗum waɗataa si ɗa faalaa fijugol? ¿Qué haces para divertirte? Honɗum waɗataa si ɗa faalaa fijugol? Si te ha gustado el video, deja un like y coméntalo y compártelo con tus amigos y no olvides suscribirte a este canal.